بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض في المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد قال تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم روى الحافظ ابن عساكر عن عبد الله بن مسعود حافظ ابن عساكر كان يمفل لك كبير عبد الله بن مسعود قال وي في مرض الذي توفي فيه كان كمان وي هر نيو أن نقو أمائنا هر مورو إن بي روى الحافظ ابن عساكر عن عبد الله بن مسعود قال في مرضه الذي توفي فيه ابن مسعود وي ها نيو ماكو أنغو أمائنا هرمودم وي سمعت الرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول منني أن نبي جدو من قرأ سورة الواقعة كل ليلة لن تصفه فاقة أبدا كومو يلتي أجنغ سورة الواقعة كومو يلتي أجنغ سورة الواقعة كلا جمع فو talaka ku hebata mo abadan hafori wa kana abu zabiya kanyum on man lattake la yada uha accata jangugo suratul waqi'a wa kadhalika rawahu abu ya'la an ibn mas'ud bannon abu ya'la bo filli ko heba her ibn mas'ud ma hadise mo wal majum modi be bolube do magol seddo oh ni dey woni روى أحمد عن جابر بن سمرة يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الصلوات كنهو من صلاتكم التي تصلون اليوم جابر بن سمرة النبي صلى الله عليه وسلم
do juula juulde bana ko nandi juule meden den de laati den de juuleten hande do walakinahu kana yuhaffif amma kanko annabijo men sallallahu alaihi wasallam amma kanko latake o do hoyna juulde mako kana salatu ahfu min salatikum juulde annabijo burata hoygo do juulde modo imana enen en juttinan masin kanko o juttinta masin wa kana yakau fil fajri al waqi'a bana fajri do do juulda al waqi'a wa nahwiha min as suwar e konandi e majum bo fago e suraji do do en andi do do kanko zaman mako o lanta zaman ibnu kasir hande ha amen de juulata be alam tarabe izaja do kam moy wolota vere o juulurde de be juulata be waqi'a donna e wandani annabijo men sallallahu alaihi wasallam subha wado juula har dande ni bana suratul waqi'a wadda fayin darnde wonde fere bo besda gongol fere ni on de deno on o ta goddo nana do wi ayo bana enen bo jotani wi ya hujjorto be do kanjum manon annabijo men sallallahu alaihi wasallam ngi en nyande de muaz juttino muaz ibn jabal o yidum bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru cheyne yimbe tata ndibe yimbe koynana yimbe tata chatinana yimbe har do man do nyande man be dumejum muaz juldi juldi be bagara julana yimbe goddo fere wari sinkika har annabijo meden annabijo turti bi mo pourquoi wadata bannido dona o riwan yimbe koynana yimbe cheyne yimbe wakati on don jula ko moy fu daga don mari ma haje mare wan ha wurto fu na ha soma warta lakata soma de samdo tata yimbe gada banni har do man do o limtani mo suraji deidei di o hani o julda o julda o julda o limtani mo subti suraji o tindini har don den kam ha to en lorto en loro en lorano annabijo onno o juldi suraji diye be diye be diye be diye o julna en nan be waduri wa kitabil masdur annabijo do julda dum mangariba mangariba den kam en gi ha kan da mako kam wari nonno wadur do surawol man jurgol na wala na jurgol ha meden jotta be biata jungol ta juli wa durdo kam mitammi ko subhaman wakkat fere do goddo dum fiddo sinato ata ingol de noy de didi o do on woni yo en den kam kadi bi pamen de de sey lortolen do kugal annabijo men sallallahu alaihi wasallam kanyum fasiranta en de deno do woni juttin go masin do wodai amma ta dum ramma bo masin surtout ha gadeten hakkilo kam wakkati a nangu go ruku ere be sujidere to en bi er julde ramado ha suraji on goddo ustata amma rukuere kam hani no famdiri fu goddo wiayo subhana rabbiyal azim do bakin noy de tati to sujidi bo wada pamaru man do subhana rabbiyal ala bo de tati en andi to ara hewta ke liman bo to anangi koppi ko a hebi wi wore ni a hebi darnde ban kam en andi do kam non woni ngam mu gotel bo wato to awadi kam he an kam biden amma bo dum man ni minimum man go wada noy tati o tati on woni boddum e nde a besdi juttingo bo fu non julde man ndende burata wodugo mo wadi subhana rabbiyal azim man do noynde noy nde tati fotataabe gaddo juyi mo wadi juyi fotataabe mo wadi jeedidi nde julde kam nde mari de itit go fu nden man de buri wodugo o ni on enen bandiraabe kuude menen gidaabe gadana en niddude nden jawmirawo on wato goddo wadanam kugal no gal waifuna o inna allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba jawmirado o cenido o yida bo se hunde bo seninde inna allaha yuridu min ahdikum iza amila amalan an yutqina allah yidiyo to goddo meden huwi kugal o moina kugal do kam hakkunde ma be mako ko hakkunde ma be goddo sanama goddo on atelaajo goddo waddani ma limce atayide no tayida fu awari anyotide no nyotida fu awkimo awadi boddum na awadi boddum nanon woni to kugal kongal lewal a huwa moin kugal kongale waldo gal woda dum woni boddum man noni ni on yake yo hakkunde meden enen hakkunde meden transaction ji hakkunde meden ma hani dum woda sakkonta ma hakkunde meden be jawmirawo subhanahu wa ta'ala amana ngi en jotta ngiden do wato nangardam do dum amana to anangandam bana dede dam nangirte walla anangaydam dan ngi om janaba dum amana julde man dum amana suma en tumi do amana patan kabotir be allah ngam o arti o wi en yo on dewatam na on gadan na japden biiden en gadan den kadi o wi en je har dunyaman je kuwe ngam allah wi inna aratna al amanata ala as samawati wal ard
فابين ان يحملنها واشفقنا منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا من بيني امانه من دو كوسيجي او من بيني دو اسمان جي بلسدي فو فامي دم بات دم هولتوري دو وكاي من باواتا من باواتا دين دم بيني دو ميدن انين وكرمن اندون عالم الذره كومو يدون بنا غبل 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 ني الله جميع انن فو ميدن كومو جابي به هندكم بيدن ان باوات او انه كان ظلوما بي ادم لتكي توني دو هورمو jahulan wala koko andi ya adama kanyum toni hore mudum ngam en efti hunde teddunde nde asama waway nde lesdi waway nde nde koseje mbaway biiden en efti mbawan waddugo to dole meden se en ngadda dum bana dede nonde du way ni man dede kanju woni do meden alla fondu en wawnu en amana kay en efti timmi jotaka lutti kugal wala wi go ah min kam mi fasiti kapoteral salake ni on dede no woni ni oh ni on o alla fondu en alla wawnu en dum tan nafata en yo wani on alwaqia alwa naam no alwaqia do min asma' yawmil qiyamah wato dum inde der inde nyande dargal summiyat bizalika ko wadi dum jewna wato waqia do li tahqiqi kawniha ngam tabidir go lata go mare nde tammi kayre man do nde tammi wadgo wa wujudiha wodende mare ka qawlihi ta'ala bana kongol jawmirawo wiata yo fa yawma izin waqa'atil waqi'a nyande man den wato dargal man gal darake fa yawma izin nyande man waqa'atil waqi'a waqi'a man do wadi dargal man darake wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi laysa li waqtiha kadhiba wakati man do wala hala fewre o wakati man to wari wala goddo wiata ni o wala goddo waylitita nyalde man to Allah wari Allah wadi wakati man wadi do wala goddo wawata faddago la budda an takuna dole saydum lato walaysa li wuqu'iha idhan walaysa li wuqu'iha idha arada Allah kaunaha sarifun yasrufuha to wakati man wadi to jawmirawo muyi kanjum man do wakati mo wargo man do wakati ukago magal do iza arada Allahu kaunaha to Allah mari hajerum lato do wala sarifun yasrifuha wala goddo padwa wata filtir go dargal man wala dafiun yadfauha wala goddo bo wata dunyugo accina dargal man odgo kama qala ta'ala bana jawmirawi istajibu li rabbikum min qabli ayati yawmun la maradda lahu min Allah jabane jawmirawo modon daga yeso warai nyalde on de wala bawan do lorno gonde fago e jawmirawo subhanahu wa ta'ala kayra wondi nyalde dargal to Allah umri de wadan wala goddo wawata lorno gonde wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi hafidatur rafi'a kayre man do wato jawmirawi wato bangtan wato nanon mandu hafidatur rafi'a nyalde man do dum bangta wobe fere mu'minin o hafidatun do bimaana de lestina wobe fere e de bangta bo wobe fere hafidama dum lesna heferbe kambe nyande man do no o foti no ha dunya fu no darja ma ko foti fu warta goddo mere ngam dume o yedduno jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha dunya rafi'a de bangta wobe fere bo no goddo man latti tampudo har dunya fu to o hulino Allah kanko bo de bangta mo kay takhfabu aqwaman wato dum lesna yimbe fere ila jahannama ha yite jahannama ay wa in kanu aizza ko be latti be teddube no fi dunya her dunya wa tarfa'u al-akharin nyalde man do dum bangta wodde fere bo ila al-a'la al-illiyin dum yarabe ha a'la al-illiyin ila an-na'im al-muqim ha ne maji joti di kanyu woni aljanna wa in kanu wudaa fi dunya ko be latti kambe man do wato be tampuno be her dunya dum yimbe lesbe ni man de deno dum woni wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi idha rujjatil ardu rajja to lesdi din wato to ndi dimbake dimbano to en andi hiddo ko dargal daro kam andi lesdi din do wato man di tammi dimbago o idha rujjatil ardu rajja to lesdi wato dimbake mudum ka qawluhu ta'ala bana kongol jawmirawi iza zulzilatil ardu zilzalaha to lesdi dimbake dimbande murum wa qawluhu ta'ala wa bussatil jibalu bassa ko seje bo
de pat maaje de champite futtitat fattan wato de champite champitago kama qala ta'ala bana jawmirawi du warta kasiban mahila du warta bana jarere jarendi ni to asampiti dum wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi fakanat haba amun batha du warta yo noy bana chollaje to asakkini dum ni bana bi ada du warta haba an mun batha oh ni man du woni ay karajil gubar bana awima dum chollaje wato to sankitama yustada'u thumma yaskhabu fala yabqa minhu shay'a to de kanji man do to de sankitama do bawo dum lutta wala goddo fere galahu aliyu radiyallahu anhu bani aliwi wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi do fadum alama dargal no dargal man no galla torto jawmirawi nyande man do wa kuntum aswajan salafa ulatto nyande man do on gebe tati asnafan salasa gebe fere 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 kalite yimbe kalite tati fa ashabul maymanati ma ashabul maymana yimbe jabanbe dereji mudum be juude mudum nyame be don dilla be jabanbe wato dereji mudum juude nyame be kam yimbe aljanna fu amatu yimbe aljanna wahum qaumun an afamini oh wahum qaumun an yaminil arsh oh wa kambe ben yimbe wonan be hawutudu nyamru al arsi wahumul ladina kharaju min shiqqi adam al ayman kambe ben wurtinaabe her wuttudu annabi adam nyamru wayutawna kutubahum bi aymanihim be don gokke defte mabbe defte kugal mabbe be juude mabbe nyame wayukhadhu bihim zat al yamin be kocha be jarbe gal wuttudu nyamru wahum jamhuru ahli al janna kambe ben woni wato mobgal yimbe al janna fu yimbe al janna fu jaban dereji mum be juude mudum noy wato juude nyame be jabrata wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'ama yimbe jaban be wato dereji mudum be juude nane bo be don gondi be wato be jabbe dereji mum be juude nane wa hum qaumun an yasa ani wa hum qaumun an yasaril ars kambe bo wutudu nandu arsi be gonata wa humul ladina haraju min shiqil aisar wato wutudu nandu wato annabi adama be gurtina wayutawna kutubahum bishimalihim kambe bo be juude mabbe nane be gokkata o goddon be kocha jungo mako nano be tappa haredu mako do wurto gal bawo o jaba dereji mako wayukhadhu bihim zata shimal be kocha be jarabe gal wutudu nandu wahum ammatu ahlin nar kambe ben woni mobgal yimbe yite fu iyazan billahi min sanihim en molto rakke jawmirawo be kude mabbe de be latti ko be kuwi wasabiquna sabiqun be do kambe ben tortolen Allah wad en der mabbe der yimbe on subtaabe be jabnobe dereji mudum wato her juude nyame go wodi asabiquna wato artube don wato burdube kambe man do kambe ben asabiquna sabiqun humus sabiquna baina yadayhi azza wa jalla kambe ben artube her yeso juude jawmirawo wahum akhas kambe ben woni hertoraabe wa ahza wa aqrab kambe burata badago min ashabil yamin ibgo ashabul yamin ashabul yamin ka nbi yimbe aljanna fu amma der mabbe bo dum subta as-sabiqun alladhina sadatuhum kambe ben woni hohotbe kambe woni ardibe o kambe ben woni hohotbe mabbe fahumur rusul wal anbiya kambe ben woni dume nelabe be annabo en was-sadiqun e gongdube wash-shuhada e saydibe wahum ahlul illiyin kambe ben woni yimbe illiyin faman sabaqa fi hadhihi ad-dunya ko moy dadi herdo dunya o darribe kulul allah be labgo kugal e dewal o do do kanko noni daddo her lahirabo waman sabaqa fi hadhihi ad-dunya wa sabaqa ila al-khairi o dadi her khairu kana fil akhirati ulattakir lahira min as-sabiqin ila al-karama ulattakir lahira do o don der dabbe her karama her teddugal fa innal jazaa'a andu jobdi do min naw'il amal ibgo e non de kugal bi adama bana laati o huwe kugal ha dunya o latti o daddo ha lahira bo kanko man do o latti o daddo ni man de de non wa kama tu dinu tudanu bana bi adama ko moy bana de de wato bana ko moy de de no huuri do non man o yobrete bo wa li hadha qala ta'ala
kama ta dinu tudanu bana a watti an on awadi kugal ma dani dodo non man bo an jobrete kadi wali hadha qala ta'ala kanjum jomirawi ulaikal mukarrabuna da be dodo kambe ben wato kambe woni baddinabe fi jannatin na'im her al jannane bidinaka al mukarrabuna kambe ben baddinabe ila kana fillah ta'ala har moddere jawmirawo subhanahu wa ta'ala o ta'ala waridahu yardu mako nas'aluhu ta'ala in taraka jawmirawo an yaj'alana minhum no wada en der mabbe bi fablihi wa mannihi wa karamihi amin thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawdunah muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in la yusaddauna 'anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurin 'in ka amsalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun la yasma'una fiha lagwan wa la ta'thima illa qilan salaman salama yukhbiru ta'ala jawmirawo do andina an haula isabiqin Allah do andina en be do lattu e dabbe be bino den ko yebre ardinde kambe ben woni hohotbe innahum fullatun kambe do dum jam'are jama'atun min al-awwalin dum jam'are der artube wa qalilum min al-akhirin pamarum bo don der wato waran be bawdo wa qadis talafu fil muradi bi qawlihi al-awwalin wal akhirin modi be luri do kongol jawmirawi e do wato artube e be bo ragarendo faqila al muradu bil awwalin al umm al madiya wa fere bi kono fa be awwalin do ummatoje artude wa bil akhirin bo do wato do bo hazihi al umma be bi dum ummatore de do wa huwa qawlun da'if kongol man gol tampongol ibnu kasir wi li anna hadhihi al umma gam ummatore de do li anna hadhihi al ummata ummatore de do hiya khairul umam bi nasil qur'an khairen den burata wato ummatoje fu be nasil qur'an fayab'udu an yakuna al muqarrabun fi ghayriha aktharu minha do kam da yake no lattoni latto baddinabe her ummatore majum do ummatoje chalide burande buranbe wato duggo baddinabe do kam non kam do ka dayake wala no duwade wala no duwado kanjo yi fabaiduna an yakuna al muqarrabuna fi ghayriha latto bo wato baddinabe her tana ummatore de do latto aktharu minha burande do ka wadata allahumma illa an yuqabil majmu'ul umam bi hadhihi al umma seyto dum fondi wi ayo mobgal ummatoje ko dunya fuddi ha waddugo jotta pat a fonda dum be ummatore de do kam hadaka masinanun kam wala no du wada waraji an yakuna al muradu fi qawlihi ta'ala amma ko modi be rajjani ko burata gokku go sember kongol jawmirawo sullatun min al awwal do awwalin do sullatun yabre jama'atun min al awwalin jam'are der artube do satru hazihi al umma wato artube bana sahabo en kambe ben wa qalilum min al akhirin wato pamarum bo her warobe bawol sa sabigundo ben wato artube en andi sahabo en do en andi be daddi bana annabiji sallallahu alaihi wasallam bi hayrukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ni manoy ay hadhihi al umma den ummatore man ha der mare thullatun min al awwalin wa qalilun min al akhirin fu ha mare man
wato yebre wore ma har artube wa amma pamarum nder wato nder sabigin mando har bawo en kam wala shakka anna awwala kullu ummatin khairun min akhiriha wala sako en andi kala ummatore fu aran murum buran bawo en mum kam fayahtamilu anta ummal ayatu no ayado kamoba jami'al umami mobgal ummatajifu do kamoba yo kulla ummatin bihasabiha kala ummatore fu be fodde mudu wahirul umami kuburata ummatoje bofu ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ummatore annabi jo kayre burdunde rawi ibn abi hatim al abdullah ibn abi bakr al muzani qala wi sami'tu al hasana minani hasana ata ala hadhihi al aya hasan wari do aya kado wasabiquna as-sabiqun ulaika al muqarrabun onde wari aya ka artube kambe wato wasabiquna as-sabiqun artube do kambe ben woni artube ulaika al muqarrabun kambe ben woni baddinabe faqalu amma as-sabiquna faqad madu sabiquna kam kambe kam be chalake wakati mabbe wadi sali kambe en dum sahabo en be tabi'in kambe ben walakin allahumma ij'alna min ashabil yamin wiya allam wad min dir ashabul yamin waqad sabata fi sahi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama hakika tabiti annabi jo men sallallahu alayhi wa sallama bi khairul quruni qarni kuburata gide kam fu wato qarnu am o siekil jifu siekil wa yinga annabi jo kan gaburata o thumma alladhina yalunahum hoti ben tokki be ثم الذين يلون موت بين توكيك بيبي والغرض ان هذا الامه نعم والغرض ان هذه الامه ان نديدو اماتوري اشرف من سائر الامم واتو خير بولا تتدغو اماتوجي فو والمقربون فيها بدنا به ماري اكثر من غيرها قران واتو هرتنا ماري واعلى منزله اي واتو ييمبه واتو اماتوري رو بو قران مارغو درجابو لشرف دينها wato ngam teddungal dina mare wa idhan nabiha e mangu annabi jo mare bo wali hadha thabata bitawatur ngam tabiti be tawatur wato hadiseji tawtawtindirdi wari her annabi jo men sallallahu alaihi wasallam limgal durgal and rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu akhbar wari her annabi jo men sallallahu alaihi wasallam o andini anna fi hadhihi al umma 70,000 yadkhuluna al jannata bi hisab ndedo do ummatore ujene chapande jeedidi kam pat nastan wato man yo aljanna wala jankare kambe biya be chale nasti aljanna tan wa fi lafzin ma kulli 70,000 kalabo ujinere bofu foyndu besdani dum ujene chapande jeedidi o kala ujinere fu dum hokki dum faynoy ujene chapande jeedidi no kam nane andi limgal man dungal masin kadi o alla ni fondo en o وفي لفظ الاخر ما كل واحد 70,000 لفظ فيره وري هاوتاده كلا غوتو فو ندير اوجينا شابانده جيديدو كلا غوتو فو هب 70,000 يادتا رواه الحافظ ابو قاسم الطبراني عن ابي مالك قال وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما والذي نفسي بيده اما مي هو نركي مو يونكي اووني هر جوده مودم ليبثن منكم يوم القيامه مثل الليل الاسود dum umminan on nyande dargal wato bi ayo dumeno bi a jemmare balere o hakke duggo himbe de zumratun wato mobre jami'uha yuhituna al-arda wato mobre man do de warande hebbina lesdi fu taqulul malaikatu malaiken bi'a lamma jaa ma'a muhammadin lima jaa ma'a muhammadin aktharu mimma jaa ma'a al-anbiya alayhi as-salam ko wadini wato wardi be annabi jo muhammad sallallahu alayhi wasallam kam burata de ko ummatoje kam fu ko gardi be annabo en mudum malaiken jamata de wa qawluhu ta'ala kongol jomirawi ala sururim mawduna be don bo dow lese o lese do mawdunatun baltade be hunde do mansujatin chanyarare matfuratun bizahab wato kanyi jeman do de don chanya
be kangeri walulua non duwal nam nam charde be kangeri do mi no be probleme wa qawluhu ta'ala kongol jamirawi muttaqiina 'alayha mutaqabilin wato be don bali har argaje go be do kuchitiri wujuhu ba'dhum ila ba'din gese yoga mabbe wato do kuchitere yoga laysa ahadun wara ahadin wala goto woni bawo goto yadufu alaihim wildanun mukhalladun wato do taro do mabbe bikkon ndumi kon derken ala sifatin wahida be patbe potan oh la yakbarun be maunata wala yusibuna be naywata bikkon aljannatu tum be don be famar be non wala yatangayaruna be gailisita be gailata ko bo na bana ha dunya do goddo jottani naywan oh haton man do oh bi akwabi be taro do be sandore wa abarika be ibridi wa kaasin akwabin ma ber wa abarik bo ibrik wa kaasin bo do sandode je wala hunde do wala no furdo min ma'in ibgo giya o wa jami'un min al khamri min al ayn al jariya e mobgal do ko be gardata do bo fu dum giya ibgo giya bo giya doggan dam non o ma'in endi laysa min awiya na bana baha boroji tankadi o sakonta dum ta'an wa tafrungu bi walla dum timman bal min unu bin uyonin sariya sari hakadi fago e wato seboje doggoje wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi la yusaddauna anha wa la yunzifun oh kambe man do yunzafundu oh kambe man do la yusaddauna anha wa la yunzifun nonni oh kambe man do la yusaddau ru'usahum ko e mabbe wato nawata wala tanzifu uqulahum wato wala tanzifu uqulahum bal majum wonnata hakilo mabbe bal hiya thabitatun ma ashiddatil mutraba wal ladhatil khalisah kan kaman do kado tabiti wato hautade e satugo wato horhortugo maka be dakam maka kadon kambot kabo o konde o nde a rufika fu asaftata yigo ka rawal bahak an ibn abbas annahu qala wi fil hamri arba'u khisal giya do do mari sifaji wato man yo nay as-sukru go'man ka wikinan wasuda'u kanawan ka waran bi adama hore mum nawa wal kai o loyre wal bawlu e dudugo chofe fa zakara Allahu ta'ala hamral jannati alla wolani giya aljanna wa nazzahaha an hadhihi alhisal alla holli en yo wato giya lahira kam kanka kam kaceni ka kawala irin kujeji dido fu sifaji didim tunen do fu wala her giya lahira wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa fakihatum mimma yatahayyarun wa fakihatin mimma yatahayyarun e bendal loje de ko be chubata o bi adama ko mari haje fu ndadum wa lahmi dayrin mimma yashtahun e kusel cholli e de ko be chunete ayadufuna alaihim be don taro do mabbe bimma yatahayyaruna min athimar be de ko be mari haje fago e bendal loje wa hadhihi alayatu dalilun ala jawaz aklu alfakiha ala sifatu takhayyur dodo ayedo ka holli en do man do dum dalila do daga go bi adama nyaman bendalloje kam do sifa bi adama takhayyurillaha wato bi adama subta harton o bi adama na andi to be gaddi bendalloje kam atawan do bendi be dum do bendai bo dum alaran gal bendi kocha o wayadullu ala dhalika hadisu ikras ibn zuaib o hadise wato ikras bi zuaib alladhi yatahaddasu an mu'akalatihi kanyum only yachi en do an mu'akalatihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi bayti ummi salama kan kono do yewte eno nyamdi be annabi jomen sallallahu alayhi wa sallam her sudu ummu salama thumma ahadha bi yadihi o annabi jo nangi jungo mako fang dalaga fang o yo nam thumma akhadha bi yadihi kanko on yawtata en o yi annabi jo nangi jungo mako fang dalagna ila manzili ummi salama o yi be dilli ha sudu ummu salama kanko ikras fa qala sallallahu alaihi wa sallama annabi jo sallallahu alaihi wa sallama jamata yo hal min da amin on godi nyamduna fa utina bi jafnatin o yi sey min gaddi fa utina be gaddani min bi jafnatin be tumude kal isati kathiru sarid wal wazr
wato le alman do don mari wato nyamdu wete sarit don mari bo kusel masin hamuru fa ja'ala yakulu minha annabi jonasti don nyama fa aqbaltu atahabbadu bi yadi min nasti mi don mi do fanyo be jungo am fi jawani biha jotta o yahagallo jotta o yaragallo faqabida rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi al-yusra ala yadi oh ndek kam faqababa faqababa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi annabi jo nangi be jungo mudum al-yusra nano ala yadi al-yumna jo jungo am nyama faqala wi ya ikras kul min mawdhi'in wahidin nyamu herno kure wore fa innahu da'amun wahidun dum nyamdu ngoru nyamu esoma nyam hano kure wore dum nyamdu ndu woru summa utina bidabgin fihi tamr hoti du waddani min fahin bedu har mudum do bana parantigo don her mudum noy wato madio don dibinoje aw rutab wala bo kecce afami shakka abdullah shakka ubaidillah rudaban kana tamran ubaidillah kanyum seki kadi kanje wan do dum burkum je kecce na wala dum latti dum dibiroje jorde oy faja'altu akul min bayna yadayya onasti o don nyama kanko ikrais go kanyum yawtata afami amma ha waddi wiyo adum kecce na wala jorde do ka ubaidillah firawil hadis o seki tata o wadda deidei no deidei nanon o jabri oy faja'altu akul nastu mi don nyama min bayni yaday ha yesu amtan wajalat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi dabbi annabi jo kam jungo mudum wato wanji der ha do parantigo jotta o hoja gallo jotta o hoja